jam hiiremon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diolsar hande ko ñalawma alarba hawri ko 3 lewru avril ɗum noon hawri kadi ko nogasi 3 lewru korka min gari kadi addan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar habaruji men local toon to États-Unis ma en jaato Florida ƴeewen oɗo ñaawo biyeteɗo kanon kadi hol peeje ɗe waɗata pour lettinde ñaawoji Donald Trump toon to Florida ko fate kayitaji hande habaruji men toon to États-Unis ma en jaaton kadi to Maison Blanche ƴeewen hol peeje ɓe goni waɗa sa joni pour wawde jokkodirde kadi julɓe wonɓe ɗo e États-Unis surtout henne caggal kadi neɓe dañi caɗele kamɓe koye mabɓe wawde joddade toon to Chicago. habaruji men international ma en nawa en toon to walla toon to Palestine en wayno ko kanko Benjamin Netanyahu e ngol konngol ngol ƴefti o heftini walla ɓe jaaɓi wonde ko yimɓe jeeɗiɓe ɓe mbari taw ko yimɓe liggotonoɓe Nations Unies ko erreur noon leyɗele Europe ɓe pelliti kadi ɓeydude balle mabɓe fatude e Ukraine pour wallude ɗum taw balle ɗe kadi ko balle juutoje ɗum noon ko pour beele ne wawa guerre mo woni hakkude muɗum e Russie o beele ne wawa kañum hoore mum wonde poolowo. habaruji men international ma nawa en toon to Sénégal siftinɗon tan ko hande kanko Ousmane Sonko ɗaminnomo o addu gouvernement makko hol wonɓe hen kono noon ma en dutto no discours makko kanko gardiɗo leydi kesso mo ƴefta ɗo hono Bassirou Diomaye Faye holko o haali hen e kadi hol toɓɓe ɓurɗe ɗe o tengtini wonde ɓe liggoto e dow muɗum gouvernement mabɓe ari ɗum woni titre uji mon ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni siftinɗon tan hande ko 3 lewru avril hawri ko nogasi 3 lewru korka bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diolsar e jaam hiiremon toon to Florida e tugnade kadi habaruji gumri toon CNN hono kanko ñaawo gonɗo toon joguiɗo ka Donald Trump ɗum no ɗi lebbi sappo ko kanko ardi ɗum kanko jogui o ka pour ko kayitaji ɗi o takkano kanko Donald Trump wonde o nawi toon to galle makko toon to Florida Mar-a-Lago ene wayno hande kadi o waɗi ɗaɓɓade kanko oɗo juge biyeteɗo kano siftino tan kanko hoore makko ko kanko Donald Trump addunomo e laamu waɗimo ɗon pour juge ɗum noon ene wayno won ɗaɓɓaɗe ɗe o namdi ko fate procureur spécial ƴeftaɗo Jack Smith ɗum noon ene wayno addini hono kanko oɗon procureur ñaññude no fewi kadi mettinde wonde ko juge o hono kanko kanon o woni koye peeje ɗe waɗata ɗe ko peeje wallude Donald Trump tan leltinde ñawore muɗum ha woteji ɓenna ɗum noon ko fama hen ko kanko hoore makko mo andi eɓe gandi so tawi Donald Trump dañi lamtade États-Unis kala ɗeɗo ñawoji ko takka fédéral kañum woni so woni président o ettude ɗum kono ne huula e tugnade kadi haralla ko fati droit ko mbi wonde ko kanko juge Alien Cannon ene wayno kanko hoore makko ko anjiyamo walla huldemo hawnaki wiyede ko kanko woni ñaawowo gadanno jammirɗo wonde hono Donald Trump ñawoji muɗum yo puɗɗo illa ñawoji patuɗe e kalis toon to New York mo takka wonde wiya o yiɓi oɗo suku debbo walla ñawoji patuɗe no fraude toon to New York ala hande ñawoji jamiraɗe ko ɓuuri hewde ñawoji ene tardi ne paadi pour ha cour suprême mo États-Unis artira yamirore muɗum caggal nde ƴewti hono kanko Donald Trump est ce que mo jogui droit e ko wiyete immunité ɗum noon siftinɗon tan kamɓe ɓe jogori rendude ko ñande nogas ɗiɗi lewru avril ko nden ɓe puɗɗoto ƴewde hono kanko Donald Trump pour wonde mo jogui so tawi mo jogui immunité hande toon to New York e tugnade kadi ko CNN no publie hono juge goto biyeteɗo juge Juan Merchan kañum woori mum ne wayno ko won ɗaɓɓade Donald Trump wonno pour wonde ñawoji muɗum patuɗe en kalisaji ɗi o takka ko fati en o yoɓi oɗo suka debbo ono hon ɗeɗo ñawoji yodde ene wayno kanko oɗo juge noon o wi wonde ko jaɓani ɗum ɗon par ce que Donald Trump ne joguino tanki ko adi jeeɗiɗi lewru mars pour wadde kala peeje ɗi ganduɗa ene yinno hebde jabade ko namdoto joni ko ene wayno kanko oɗo juge o jaɓani leltinde ndeɗo donc ndeɗo ñawore ko fatude en kalisaji kanko Donald Trump wiya o takkama o yoɓi oɗo suka debbo ɗum noon suka debbo takkuɗomo wiya o wonde muɗum walla mo jogitoto e muɗum cehlagal ko guila nde wonani président koye ɗum noon koye kitale ujunaji 2016 ko wawi wonde fof ni wayno oɗo juge salima dartinde walla leltinde ndeɗo ñawore fonde wadde toon to New York ñande 15 lewru avril hande toon to Washington hono kanko gouvernement makko kanko président
Joe Biden ene wayno hande ɓe continue jogade caɗele jooɗo daade e yimɓe surtout ko wiyete américain ji julɓe wonɓe ɗo e États-Unis ɗum noon ene wayno ko ñande talata ɓennuɗo o kadi ɓe mbawino widde yimɓe toon to maison blanche kono ene wayno ko caggal nde docteur biyeteɗo Taher Ahmed kañum hoore mum nde yalti batu ngu henne ɗum wasimo weltade rokkimo kanko hoorema ko président Joe Biden lettere taw winde ɗum ko cukalel jaaruguel duuɓi 6 gonguel toon to wuuro wiyetengo Rafa ene wayno ko kanko te docteur Taher Ahmed omo jeeya kadi e yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha joni beltaki hono kanko gouvernement makko kanko président Joe Biden balle ɗeɓe continue ɓe supporte Israël e kadi wasde ɓe wawde jogade doole fortude Israël yo guerre gonɗo toon hakkude muɗum e Hamas o yo darto ɗum fof ko hunde nde ganduɗa en wonani kamɓe président Joe Biden kulol wonde so ɗum ɗo continue so wasde ɓe wawde nanodirde ɓeɗo en arɓe walla ɓeɗo julɓe américain ji woori noon ha lewru novembre ɗum ɗon wawi adde ndema caɗele par ce que nder hitande ujunnaji 2 ene wayno ko kamɓe julɓe américain ji ko kamɓe balluno kanko président Joe Biden ko fate dañde wotanede surtout en nokkuji ko wayno Illinois ɗum no Chicago surtout en kene wiye temedere ujunere julɗo nen toon e guure kadi goɗɗe ko wayno Dearborn Michigan en walla ko wayno Minneapolis en ɗum ɗo ko toon ɓuuri julɓe ɓuuri wonde oɗo saaha joni ko wawi wonde fof ene wayno kanko président Joe Biden laamu makko e ɓen continue wadde peeje fof beele mbawa joddade julɓe ko sakiti ko ene surtout e lewru mars on julɓe callinoma fottude kanko Anthony Blinken caggal kadi nde o essayi wawde arde toon to Michigan joddade mabɓe kono ene wayno ko hande ɓe continue wiide wonde ko laamu États-Unis ko kañum dembi Israël e ko kañum kadi woni caggal ɓeɗo yimɓe waraɓe kene won hiise joni 32 ujunere neɗɗo baraɗo sibabu nde guerre gonɗo toon hakkude Israël e Hamas toon to Israël ɗum woni habaruji men puɗɗoɗen habaruji men international e wayno kanko Benjamin Netanyahu gardiɗo laamu Israël o e nder konngol ngol ƴefti wi wonde ko janggu ngoɓe mbaɗi toon e surtout missilaji ɗiɓe berlino en haaɓe mbari yimɓe jeeɗiɗo liggotonoɓe ko wiyete cuisine international hoy ɗum ɗon ko erreur ene wayno ko kanko kadi laamu makko ma wad peeje fof mbawɗo wonde pour wawde enquête ɗum ɗo kala tawaɗo ko kañum woni responsable muɗum ma lawol rewnu muɗum kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Nations Unies tugnade kadi haalluji kalteɗe wi wonde ko so tawi Israël wi ɗum ɗo ko erreur ene wayno ko ɗiɗo bomboji berlaɗi toon ene wayno ko drone aji ɗiɗi hen drone ko kañum jogui bomboji drone goɗɗo o ko kañum jogui surveillance donc eɓe gandi auto ji jahoji ɗi e hol marquaji kadi surtout ɗino auto ji nde naati toon nde mbawino haldude mabɓe kamɓe Israël naɓe ko kamɓe dokki ɗumen kamɓe jamiri ɗumen yo jaa toon e nder jamma kadi wonno rôle mumen ko wawde nawde ñamele toon to nokkuji gonɗi toon to Gaza ɗumnade hande habaruji gummiri toon ene wayno ko ɗiɗon autoji ene wayno ko mbawino addude kan wona 100 ujunere tonnes taw ko ñamele ɗum noon koye nokku magasin gonɗo toon to wuuro wiyetengo Dar el Balah ɗum koye nder hakkude Gaza kono ene wayno koye ɗum ɗo fof fotani wonde tawde ɓeɗon wonɓe autoji ɓe e kamɓe Nations Unies fedde ndeɗo wiyetende cuisine international central cuisine international ɓe mbawino jokkodirde Israël ɗum ɗo firti wonde ko Israël ko kañum tan teyi ene wara ɓeɗo yimɓe jeeɗiɗo taw ko yimɓe liggotonoɓe Nations Unies e ndeɗo fedde wiyetende cuisine international ko wawi wonde fof ne woni États-Unis kañum hoore mum kondini ɗum wi ɗum ɗo fof ko gueɗe lundiɗe convention Genève e kadi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saaha joni en continue wonande Israël caɗele ko fate support muɗum international hande toon to Israël hono kanko gardiɗo leydi Iran Ayatollah Ali Khamenei ene wayno o wawino arde toon hande toon to parlement e wawi huccidde mabɓe o wi wonde ko gueɗe ɗe Israël waɗi toon to consulat mabɓe gonnoɗo toon to Syrie Damas pour wari toon yimɓe kene wona sappo taw yimɓe ɗiɗi jeeya hen ko commandoji taw ko yimɓe ardinoɓe fate opération ngaji mabɓe toon to Liban e toon kadi to Syrie oyi ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa kamɓe Iran mabɓe battugol mabɓe noon ɗum noon firti wonde ko ma ɓeydu kadi addude danger wonande toon to Moyen-Orient pour yañude haare wonde hakkude Israël e Hamas oɗo saaha joni habaruji men international hande toon to Bruxelles hono kamɓe capanɗe tati e ɗiɗo ministére uji affaires étrangères jeeyaɓe otari joɗinoɓe toon ene wayno ko ɓe mbawi kadi ƴeftude décision pour wiide wonde ko eɓe continue wawde wallude Ukraine surtout henne ko taw ko dumuni juuɗe ɗum noon ene wayno ko e nder koɓe pewji oɗo saaha joni ko heftude gardigu groupe biyeteɗo Ramstein ene wayno oɗon groupe ko groupe kañum woni contact bawɗo wallude
jokkondiro ko fate wadde coordination ko fate balle surtout écran e tago oɗon groupe kadi on wayno oɗo sadio gardi muɗum woni côté états-unis ɗum noon heftude gardi ngu wufirti wonde koɓe jogui kulol kamɓe koye mabɓe so kanko Donald Trump o suɓama kadi yo ardito états-unis ha wonayko ma o bonnu jokkodiral gongal hakkude kamɓe OTAN e états-unis ɗum noon surtout wende ko kanko hoore makko ma wawa kadi wiide wonde ko états-unis hankkadi yiiɗa wallude ko Ukraine e surtout yiiɗa waɗa kadi jokkodirde OTAN ko fate duuɓi ɗi o laamoto états-unis ɗi. Habaruji men international cekkitorɗen ko toon to sénégal ko hande ñalawma hono kanko Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ko gardiɗo leydi sénégal cuɓaɗo e baɗɗo inauguration muɗum hanki ko teskita hen oɗo saha joni e nder yimɓeɓe wiyaɓe tawaka cérémonie hono kanko Khalifa Sall ɗum noon Khalifa Sall kadi ko goto e yimɓe jeeyanoɓe opposition ko candidat kañum hoore mum wonno donc teskitama o arani e oɗon cérémonie e nder konnguli noon jaltuɗi toon to parti makko wi wonde ko o heɓani invitation o heeɓi ko caggal jusque nde ñande ñalawma événement waɗata nde o heeɓi message par WhatsApp pour wiide wonde ko kartal makko invitation ene woni disponible ɗum noon woni koye junngo assistante Moustapha Guiraye ene wayno ko caggal muɗum ɗum woni wonde ko kanko Khalifa Sall ko raɓɓiɗi tan o wi o heɓani invitation ɗum woni wawa yaade o wi yaademo toon noon tawedemo ɗiɗo invitation ɗum ɗo fawti kadi ko aadaji laamu sénégal e ko aadaji kadi parti républicain so ɗum ɗon kadi rewaka en wawi koko addata luuri ko jiiɗa ɗum hono kanko maire mo Dakar Barthélémy kanko hoore makko neldi message cuɓaɗo kesso gardiɗo toon to sénégal ho Bassirou Diomaye Faye e nder ko lettere ko haali wi wonde ko en wayno komo welti oɗo saha joni wonde ko hono kanko Bassirou Diomaye Faye o suɓama yo arde leydi sénégal ɗum noon kanko maire de Dakar o wi wonde ko oɗo saha joni omo welti e kadi so tawi Bassirou Diomaye Faye oyi donc kanko Barthélémy e inde wuuro Dakar fof no worno en wayno kanko hoore makko mo nelda jettoji makko ɓurɗe tengtude hono président kesso mo sénégal Bassirou Diomaye Faye o ɗum noon wayno ko netare mawde jogani ɗum jogui yakare maɓe jabɓo Bassirou Diomaye Faye e nder fonction ngaji muɗum kessi o ɗum noon e wayno o yomo ɗamini kadi wonde hono ko Bassirou Diomaye Faye gouvernement makko maɓe mbawa wallude leydi ndi yaade ko gardigu taw ko kellifagal e kadi wawde muñde e wawde kadi jogade anniye wonde wallude leydi sénégal pour avenir moƴƴo deejre e kadi pamodiral e ɗum noon ko wawi wonde fof en wayno ko wi on neldi ɗum dowuji makko kanko Barthélémy fate en ardade leydi sénégal ko jiiɗa e ɗum ɗon e remarque uji mbaɗaɗi tan hannde on wayno ko toon to sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye e gueɗe ɗiɗi mbaɗa e remarque ko fate cérémonie ji makko ɗi ko fate wonde omo jogui rewɓe ɗiɗo ɗum noon kadi ko yimɓe joguiɓe haɓanteɓe ko fate droit ji yimɓe eko fate kadi laamuji no mbayata ɗum ɗon ko hunde jiiɓiniri ɗumen gueɗel gonguel ngel ko surtout wonde parti makko mo wonno wiyeteɗo Pastef ko parti biyaɗo ene gonɗinani walla ne saaɗi kala ko wiyete déppati gorkati ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa enne kamɓe parti Pastef e jaɓani ɗum ɗo fof ko hunde lundinde ko mbiyata droit de l'homme toon to sénégal ɗum noon kadi ko hunde médiaji ɗi foof nena kaala ɗum oɗo saha joni donc kanko gardiɗo leydi sénégal cuɓaɗo ñande 29 lewru mars o ƴefti discours man nde juɗɗo omo huccite leydi sénégal ɗum noon wayno ko toɓɓe joyyi ɓurɗe teskitede ɗe o haali hen ko ni hen o haali hen o wi wonde ko laamu makko so ari ko haɓata ko wiyete en corruption mo haaɓi ɗum ɗon ɗum ɗon kadi mo waɗa hen doole makko no fotiri pour wawde habde kala ko wiyete corruption caggal muɗum kadi mo liggo wonde artirde surtout liggade ko fate en artirde leyɗel Afrique naaɓe kañumen fof ko ma ndendu gona kadi nokku goto haali hen surtout ko fayno CEDEAO surtout kadi wiide fewnide ɗum pour kadi CEDEAO kañum hoore mum kala ko caɗele ɗe manquira holko wawata rendinde yimɓe ɗum ɗo fof beele ne feewa e kadi yimɓe jeeyaɓe e jeeyanoɓe CEDEAO fof beele kañumen koyemumen ne mbawa artude e ndeɗon fedde e tawne jiiya koyemumen e kadi droit ji mumen respe e ɗum noon wayno ko o wi tan ko fati communauté international surtout communauté africaine sénégal ma continue toujours jogade rôle muɗum ko fati jokkodiral hakkude muɗum e leyɗele takkiɗe ɗum e leyɗele kadi gonɗe tako plan international donc ene wayno ko kanko e nder toɓɓere wonde kadi o wi wonde ko laamu makko ma wawa wadde feeji fof liggade pour ittude kala ko wiyete caɗele rewɓe jogui e kala sukaɓe jogui o wi rewɓe e sukaɓe ko parti ɓurɗo wonde important e nder leydi sénégal o wi ko ma o rendin doole pour wawde wallude
sukaɓe rewɓe laamu makko pour wawde ittude ko wiyete caɗele jogui oɗo saha joni. Donc ko ɓuuri heññorede ko wi wonde ko oɗo saha joni wayno ko toɓɓe nayyi toɓɓere nde ko fawde wawde wallude ɓiɓɓe leydi Sénégal foof hawrude e kadi wawde matude gurdam mabɓe no foti yarude. Toɓɓere nde o wi kadi ko pelle goɗɗo toon ko wiyete institution fewnide ɗum ha rewa lawol wawde kadi habde oɗo saha joni wono gurdam toon Sénégal ɗum noon ko ƴewtade prix ji ko yeyete toon e ko ñamete hen ko e gueɗe mbaɗe noon e kadi wawde wallude leydi Sénégal foof. Nayaɓel ngel o wi kadi ko maw waw kadi jokkodirde yimɓe haraleɓe wawde ƴewtade kala ko fate no politique aji gonɗi toon si ɗum noon ko fate parti ji holno surtout henno holko fate woteji holno mbaɗirte hol ardotoɓe woteji surtout haali wonde ko maɓe mbaw fewnide ko wiyete Sénat gonɗo toon o. Sénat noon ko commission électorale national autonome gonɗo toon maɓe mbaw ɓe mata ɗum ɓe mbaɗa goomu taw ko goomu kadi bawɗo wallude beele woteji kala biyeteɗo woteji taw ne mbawa rewde lawol. O wi ko maɓe mbaɗa jokkodiral mawgal bawɗo ngal wonde kadi wawde ƴewtade gurdam parti ji noon politique e gurdam kadi politique Sénégal en général ƴewtade gueɗe poɗɗe wonde e gueɗe ɗe potani wonde. Ko jiiɗa ɗum ɗon o wi wonde toɓɓe kewɗe koɓe jogori liggade e surtout henna ko wawde wallude leydi Sénégal sohlaji tampinoji ñande foof ko ɓuuri hewde Sénégal naɓe ko wayno gurdam ko wayno cellal ko wayno liggey ko wayno logement ji ko wayno éducation pour hadde ɗon tan kanko ene wayno kanko Bassirou Diomaye Faye président mo Sénégal ɓe mbi wonde gouvernement makko ma jooɗo balɗe garoje oyi donc ma yimɓe gandu holkonoɓe toon gouvernement oyi donc e nder gouvernement makko kadi o wi ko ma won gouvernement wonata ko rewɓe worɓe taw ko yimɓe joguiɓe valeur e joguiɓe kadi pellital ay ɗum Sénégal naaɓe rewɓe worɓe wonɓe nder leydi e wonɓe kadi e diaspora taw kadi andiraɓe kadi kañum hoore mum ene jogui kumpital kellifagal ene jogui kadi ko wiyete yidde leydi mumen ko yimɓe wawɓe jogorɓe liggade taw koye direction makko pour wawde wadde projet mo ɓe jogui o projet pour peuple Sénégal naaɓe. Donc ɗum ɗo ko discours makko kanko Bassirou Diomaye Faye ko wawi wonde fof ene wayno ko hande gouvernement kanko Ousmane Sonko nomaɗo hanki yo won premier ministre ko hande o ɗaminno mo yaltin gouvernement makko kono noon hawnaki ɗo e balɗe ɗiɗi garoje ma en gandu hol wonoɓe gouvernement makko kanko Bassirou Faye gardiɗo leydi Sénégal. bandiraɓe sehlaɓe heddoɓe radio sar ko fate korka ene wayno ko ñalawma janggo woni ko ñalawma alhamis ɗum noon hawrata ko janggo jamma wonata ko jamma nogas e jeegoɓo lewru korka ɗum noon wonande waktuji pour ñalawma alhamis won siftinde on tan ko ene wayno ko kajjari foti dartade janggo ko 6h02 yahata on dartini kajjari moɗon kumtari fotata wonde ko 8h05 woni nden nde humtete ɗum noon ko fati ñalawma aljuma o so Allah jaaɓi kajjari ko 6h pile yahata on dartini kajjari moɗon donc siftindon tan ha hande salatu julte ko 6h20 ñande aljuma nde en wayno kumtari wonata ko 8h06 minutes ɗum noon ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma en gartu ko fati korka. bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Diosa ko ɗi kabaruji min jogon noon hande e ɗemgal Pulaar siftinde noon tan hande ko alarba hawri ko 3 lewru avril ɗum noon hawri ko nogas 3 lewru korka en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.